Alfaslu thani ashara, keerol 12 ngol, wa akhiran, e sakkitorol ngol e nder baabu turwa ka Minhajul Muslim. E o faslun duusuɗo, oɗo en senday mo, waɗen mo darsu 1 e darsu 2. No gasa waɗen mo desa haa darsu 3. Noone wo no tawroyɗen, kono dow ɓuray darsu 1, fii yo welan en fii ka rewtagol. Oɗo darsu faslu sani ko yewtata en fii jumlatil akhlaqu, fii mooɓondiral ngikkuuji ɗin fop. Damimatil zulmi, ŋiñeede tooñe ɗen, kondanugol tooñe ɗen, alhasad e ngañanaan ndin, alghishu, janfagol ngol, arriya'u, yiingo, al ujubu, haawitaare, al ajazu, ronkugol, alkasalu, ngaameelo, ɗin ngikkuuji bonɗi ɗon fop. Ko ɗum ngal dambugal ɗo yewtata en fii majji, anndina en ko bonɗi, ko toŋaaɗi, yo en reeno ɗi, en pottito ɗi, en evuto ɗi. Alif. Alif on no yewta en az-zulmu fii tooñe taw. Al muslimu julɗo dey, la yazlimu o tooñataa, wala yuzlamu o accataa kadi o tooñe. Fala yusaddiru anhu, ɓulataa yalta e makko zulmun tooñe li ahadin hay, fii hay e gooto. Wala yaqbalu zulma, o jaɓantaa non kadi tooñe ɗe li nafsihi, hoore makko, min ahadin kadi immorde goɗɗo. O jaɓataa tooñude goɗɗo, o jaɓataa kadi goɗɗo tooña mo. Ko goɗɗo daro hakkunde ɗon, na on tigi wonu neɗɗo la'ifuujo kadi njofoojo, taa kala tooñe ka iwri ko hoore makko addete hibbe. No. Id ko waɗi, az-zulmu tooñe bi anwa'ihi, e nooneeji mun ɗin as-salasati tati, nooneeji tooñe ɗin tati fof muharramun ko harmu ɗum. Fil kitaabi ka deftere wa sunnati e ka sunna ma annde wootere. Qala ta'ala, Allah daali, la tazlimuna wa la tuzlamuna. On tooñataa, on tooñataake. Jaka tooñugol hino harmamma, accugol kadi tooñeɗaa hara ɗa waawi defandude tooñe ɗen, ɗum kadi no harmi. Wa qala subhanahu, wa man yazlim, kala tooñuɗo, minkum e mooɗon, nuziquhu adaban kabira. Wa qala azza wa jalla, Allah tedduɗo to ɗon daali e hadisul qudusi, ɓe yarwihi anhu, ko filli ga e makko nabiyyu, annabaajo makko on sallallahu alaihi wasallam, ko ɗum wiyetee hadisul qudusi. Woni, ya ibadi, inni mi haramtu zulma, mi harmini tooñe ala nafsi. Wa ja'altu, mi waɗi tooñe ɗen kadi baynakum, hakkunde mooɗon, muharraman, harmunde, fala tazalamu. Wa qala alayhi salatu wassalam, Nelaaɗo Allah maaki, ittaqu zulma, koni reene e tooñe. Fa innahu, no tooñe de, zulumatun, ɗum ko niɓe goy, yawmal qiyamati, ñande darngal. Wa qala, ɓe maaki, man zalama, kala tooñuɗo, qida shibrin, embere cuɓal ka leydi, tawwaqahu Allahu, Allah taggay ngal cuɓal, min sab'i ardina, haa e leyɗeele ɗe jeɗɗi kala o ronde ñande darngal. Yiyetee lan non wujjuɗo janfi yeru cuɓal, ma yeru meeter, ma wujjuɗo janfi jatti goɗɗo parcelle layle, ma ɗum hectare layle. Ɗum ɗo taggama haa ka jeɗɗaɓiri. Wa qala, o wi, inna Allaha, annde nden Allah, la yumli, himo nettinana non ngoy, li zalimi, wonande tooñoowo, haa tooñoowo on sikka Allah waata mo, ma Allah sutaaki woni. Fa idha akhadhahu, haa so nangi mo, lam yuflitu, o fuutotaako mo. Summa qara, refti kanko Nelaaɗo o jangi. Wa kadhalika, ko non, akhdhu rabbika, nangal Joomi maa nga, idha akhadha al-qura, so nangi saare, wa hiya zalimatun, taa ko nde tooñude. Inna akhdahu alimun shadidun. Wa qala, Nelaaɗo maaki, wattaqi, reeno, da'watal mazlum, e du'a tooñaaɗo. Koni, fa innahu, du'a tooñaaɗo, laysa baynaha wa bayna Allahi hijabun. Alaa hakkunde mum e Allah heedoode. Si goɗɗo tooñaama, si ko keefeero, so huɗi tooñuɗo mo, nanga. Na feere ma si ko julɗo. Awa Lagine ɗum no hulɓini. Julɓe tooñaaɓe e nder ndi leydi ila 1958 heɓi ɗo no ɗuuɗi. Ɓe ɗo fof si tawii gooto kala no huɗude tooñuɓe ɗum ɓen ka jooɗori, awa haray nambara on tiiɗay, yo Allah hayfinan en. Wa anwa'u zulmi, nooneeji tooñe ɗin, salasatun, ko ɗi tati. Hiya ɗin, awalan, aranun ɗum, zulmul abdi li rabbi. Koko jiyaaɗo on jooɗoto tooña joomi mum, tooña Allah subhanahu wa ta'ala. Kon ɗum woni ɗum. Wa dhalika ɗum, yakunu, woniray bil kufri bihi, sabu yeddugol Allah ta'ala to ɗum. Sa yeddi Allah, aray a tooñii mo. Qala subhanahu, Allah daali, wal kafiruna, heeferaaɓe, humu zalimun. Wa yakunu, laato, bi shirki, sirkangol mo kadi, fi ibadati, ka dewal makko. Ɗum kadi ko tooñugol Allah non. O rewida Allah e goɗɗo goo, ta'ala. Bi an yasrifa, nde on tigi yiltata, ba'da ibadati, yoga e dewal makko ngal, yoga e dewal Allah ngal, ta'ala, to ɗon, ila ghayri, naɓana goɗɗo goo. Masalan, o ɗaɓɓa mo hula harana mo Allah, o ɗaɓɓa mo hoolora harana Allah, o ɗaɓɓa mo ɗaɓɓira ballal, masalan, harana Allah. Ɗum kadi ko tooñugol Allah. Seede on, qala subhana, Allah daali, inna shirka, annde ko wiyetee kon shirkugol, wallahi la zulmun azim, ko tooñe mawnuɗe. Saniyan, tooñe ɗin meɗen, zulmul abdi li ghayrihi, ko nde jiyaaɗo on tooñata ɗimmo e makko ɓen, min ibadillahi, immorde e jiyaaɓe Allah, aw makhluqati, ma ɗum tagoore Allah nden, mummunteeji ɗin. Wa dhalika, ɗum, bi adiyatihim, ko sabu lorrugol ɓe, fi aradihim, ka teddule maɓɓe, tuusaaɓe ka teddungal maɓɓe, aw abdani, ma ka ɓalli maɓɓe, sabu barmingol ɓe ma piigol ɓe, aw amwali, ma ka jawle maɓɓe, wujjugol ɗe ma jattugol ɗe, bi ghayri haqqin, ko aldaa e goonga. Ɗum ɗo ko tooñugol ɗimmooɓe mum ɓenni. He? Qala nabiyullahi, annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, Man kanat, kala laatiɗo, indahu, e jungo mum, muzlamatun, tooñe, li akhihi, ko tooñi siɗɗo makko, min irdihi, immorde e teddungal makko ngal, aw min shay'in, na immorde kala hunde. Falyatahallalhu, yo eto o dagino, o sorto, minhu, e ɗum dey. Al yawma, hande, qabla an la yakuna, ko adi ñalande no aroyde nde tawata laatotako e mayre dinarun dinar wala dirhamu na dirham. Yo eto o laaɓa, o sorto e tooñe ɗen ila hande ka wonɗen ɗo. Ɗum on hande ko faanda, ko hande e asewe le 14 septembre 2013. Ko o handejo ɗo ko ya eto hande ɗo iwa e tooñe ɗen. Ta wi accay ha jango e dimanche le 15 de, a anda si dimanche tawete. Wa in kana lahu, si latanike mo amalun salihun, golle moƴƴe, ukhidha minhu, ko ɗen ƴettoyte e jungo makko, bi qadri mazlamati, embere ko tooñi o, yakun ɗum ƴette jonne mo tooñi o. Andi woni perdi, ɓayle dinar ala, dirham ala, dala ala, euro ala, sefa ala, hay farangine ala, hay liyonsu ala. Wa in lam yakun lahu, si latanaki masanatun moƴƴi ko ƴette jonne oya, haray kon no warrete ɓaabe o yoɓa mo tooñi o. Ukhidha, ko ƴette min sayyi'ati sahibihi, immorde boneji bakkatuji mo tooñi on, fa humila alayhi, ɗum dewte e hoore makko. On yi haray on yaho yiite, yo Allah dandu en. Wa qala, Nelaɗo maaki, man igta'a, kala taƴuɗo haqqa imri'in, geɓal julɗo, a legoy kala jattuɗo geɓal julɗo, muslimin, julɗo, bi yamini, sabu wondore makko, o daro wonda ha oya perda haqqe mum on few, faqad awjaba Allahu lahu nara, haray Allah waɗɗinanimo yiite jahannama. Wa harrama alayhi aljanna, Allah harmini makko aljanna. Fa qala rajulun, gorko go wi, "E Nelaɗo, wa in kana yasiran ya Rasulallah, hay so tawi pihun kun ko seeɗa hun ɗuuɗa." Fa qala, Nelaɗo maaki, "Wa in kana qadiban min arakin," hay so tawi ko yeru puɗum arak, hara ko puɗum lekkun wi'ete kun araki kun, haray ko ɗum na ferema. Wa qala alayhi salatu wassalam, Nelaɗo maaki, "Lan yazalul mu'min," gomɗinɗo iwata, "fi fushatin min dinihi," mo e nder ɗuytagol diina makko kan, "fi fushatin min dinihi," mo e nder yaajende diina makko kan, ɓeydagol diina makko kan, "ma lam yusib daman," en tant que o heɓali ƴiƴam, a legoy en tant que o barminali goɗɗo haraman harmuɗan, en tant que o barminali goɗɗo ma warali goɗɗo. Ila nden ñande, haray o ala e ƴam ka diina makko, on tawi tun ɗuytotoɗo. Yo Allah dandu en. O qala, Nelaɗo maaki, "Kullul muslimi," kala julɗo, "alal muslimi," dow julɗo, "haramun," no harminde mo ƴiƴam makko ɗa, "wa maluhu," e jawdi makko ndin, "wa irduhu," e teddungal makko ngal. Salisan, toñe tataɓe ɗen, "Zulmul abdi li nafsihi," ko jiya ɗon joɗoto toña hoore makko kañum tigiri, kono goɗɗo toñirta hoore mum. Wa dhalika, ɗum bi tadsiyatiha, ko sabu tunningol wonki mum kin, bi atharin, batteji, anwa'i dunubi, noneji, noneji, bakkatu, wal jara'imi, e boneji, was sayyi'atu, e boneji, min ma'asillahi, immorde yeddugol Allah, wa rasulihi, e nelaɗo makko on. Masalan, Allah wima ya juul, a jaɓa al julde, ko hoore ma toñuɗa. Allah wi ittu zakka, e wi jawdi, a jaɓa al ittude ma, jeɓi, heɓi jawdi, a jaɓa al hajjude, ko hoore ma toñuɗa. Allah wima ta yaru beere, ta fenu, ta wujju, ta zinu, a tawi ke a waɗi ɗum, ɗum ɗon ko hoore ma toñuɗa yaahi. Seede on Allah daali, "Fama zalamuna," ɓe toñal men goy. Min wi wota ɓe waɗu, ɓe waɗi. Min wi yo ɓe waɗu, ɓe waɗal. Na minen ɓe toñi de, walakin sukon kanu anfusahum, ko hoore maɓɓe yazlimuna on ko ɓe toñi. Fa martakibul kabirati, oɗo faggitotoɗo bakkatuji jani ɗi, minal ithmi, immorde bakkatu, wal fawahish, e ñidduɗi. Huwa oɗo zalimu li nafsi, ko wiyete toñuɗo hoore mum. Id ko waɗi, arradaha, o weɓitike e ɗeɗo toñe, lima yu'athiru, sabu ko battinta fiha e nder wonki kin, minal khubusi, immorde e soɓe, wa zulamati, e niɓe. Fa tasbahu bihi, o wontay sabu ɗum ɗo, ahalan, handuɗo, li la'natillahi, koddi Allah ndin, wal bu'di, e woɗɗintinede, minhu, immorde makko kanko Allah ta'ala, towɗo on. Ba on no yewta en alhasadu fi gañanandi. Al muslimu julɗo, la yahsudu, o añanta nani, wala yakunu alhasadu, gañanandi wonata khuluqan lahu, gikku makko, wala wasfan fihi, wona sifa wonɗo e makko, yo accu. Ma dama yuhibbul khayra, en tant que mo yiɗi moƴƴere, lil jami'i, wonande dendanangal. Wa yu'thiru, himo ɓurna yimɓe ɓen, ala nafsi, e dow hoore makko, fihi, e moƴƴere nden. Idh ko waɗi alhasadu gañanandi, munafin, ko ndi riwayndi ndi itta, e lidaynikal khuluqayni, ɗi gikkuji ɗo ɗiɗi kala, alkarimayni, tedduɗi ɗiɗi. Honɗum woni ɗum? Hubbul khayri, yiɗugol moƴƴere, wal itharu fihi, e ɓurnugol ɗimmo mum on e hoore moƴƴere nden. Ɗiɗa ɗiɗi ko riwayɗi ɗiɗo. Wal muslimi, julɗo o, yubghidu, o monanoto, khuluqal hasadi, o tikkanay gikku ngañanaandi, wa yamqutu alayhi, o monanoo ɗum. Li anna al-hasada, sabu no ngañanaandi, i'tiradun, ko weeɓitotoo ɗum, ko i'tiradun alayhi, ko sakki ɗum, ko immi ɗum kontor fi qismatillahi, sendoore Allah nde. Fadlahu, ɓural makko ko ɓurdindini kon bayna khalqihi, hakkunde tagoore makko nde. Qala ta'ala, am yasuduna nasa, ka ɓe añana yimɓe ɓen, ala ma atahumullahu min fadli. Wa qala ta'ala, Allah daali, ahum yaqsimuna rahmata rabbika, kere ko kamɓe sendi woni yurmeende Joomi maa nde, sakkona ko mo ɓe faala o ɓe waɗanta. Nahnu, a ko menen, qasamna, sendi, baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha, fii yo jogito, ba'dahum, yoga e maɓɓe, ba'dan, yoga, sukhriyan, gollinteeɓe. Wal hasdu, ngañanaandi, qisman, ko geɓe ɗiɗi. Awwaluhuma, aranun ɗum e mum, an yatamanna al mar'u, ko nde neɗɗo on yeloto, zawala ni'ma, iwgol neema on, min malin, immorde e foti ko jawdi, aw ilmin, ma gandal, aw jahin, ma jahu, aw sultanin, ma laamu, an ghayrihi, iwa e gaayi tanaa mum, aaligoy iwa e ɗimmo mum, li tasula lahu, fii kanko yo hendo. Ɗum ɗo ko façon ngañanaandi. Wa thaniha, façon ɗimmo on, wa huwa sharruhuma, ko ɗo on façon ɗon ɓuri bonde e majji kanji ɗiɗi. Honɗum woni ɗum? An yatamanna, ko nde neɗɗo on yeloto, zawala ni'ma, iwgol neema on, an ghayrihi, gaayi ɗimmo mum on, walaw lam tahsul lahu, hay so heɓaali, yo wonu tun iwi e junngo e hay perdi, hay so hendaaki mo wakkili, walam yazfar biha, hay so heɓaali ɗum, hay so gañaaki ɗum. Ko façon ngañanaandi ɗin ni. Wa laysa min al hasad, jeyaaka noon e ngañanaandi, al ightibatu, e ko ɗum woni, e sunagol seeɗa. Wo ko woni ɗum, tamanna, ko yelagol, husuli ni'matin, heɓugol neema, mithla ni'mati, sifa neema ko on tigi yi'i, ghayrihi, e neɗɗo ko tanaa mo kanko, min ilmin, immorde e gandal, aw malin, ma jawdi, aw salahin, ma ɗum moƴƴugol, aw salahi halin, ma moƴƴugol alhaali. Biduni tamanna, ko aldaa e yelagol, zawaliha, iwgol neema o, an ghayri, gaayi ɗimmo mum o. Yiira lan min Abdullahi kaala jawdi, ma yiira lan gandal, ma yiira lan laamu. Yeloɗaa nde heɓata sifa ko mi heɓi kon. Nde on yela ɗon, ɗum ɗo wonaa ngañanaandi non, wonaa ngañanaandi harmundi non. Ko boni, ko nde yelotoɗaa yo ɗum iw e junngo an, yaha e junngo ma. Ma yo iw e junngo an hay sa hendaaki. Ko ɗum ɗon ngañanaandi bondi ndi. On faami? Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, la hasada, ngañanaandi alaa, sellata, dagotaako, illa fitnatayn, so wonaa piiji ɗiɗi. En janngino hadiisi on ɓaawo. Rajulun, gorko, ataahu Allahu malan, fa sallatahu, Allah wurta mo, ala halkatihi, e dépensugol jawdi ndin, na halkugol ni de, na luka maggal on ngal firirte, ko tafsiru maggal on. Fil haqqi, e goonga. Wa rajulun, e gorko, ataahu Allah, Allah kam al hikma, fa wata kanko yaqdi biha, mo ñaawirde ɗum, wa yuallimuha, mo jannude ɗum. Wal muradu, ko faandaa bil hikmati, hikma on huna ɗo, al Qur'anul Karim wa sunnatun nabawi. Ko faamugol al Qur'ana e sunna, ko ɗum woni ko faandaa hikma wi'aaɗo ɗo. Wal hasadu, ngañanaandi, bi qismayhi, e geɓe mum ɗen ɗiɗi kala, muharramun, no harminani, tahriman qat'iyyan, harminande furay, furay. Fala yahillu, dagantaako, li ahadin, goɗɗo, an yahsuda ahadan, nde o haasoto goɗɗo. Qala ta'ala, Allah daali, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Wa qala, Allah daali, hasadan min indi anfusihim, ko ngañanaandi tun immorde wonkiiji maɓɓe ɗin. Wa qala, Allah daali, wa min sharri hasidin idha hasada. Fa dammullahi ta'ala, ŋiñugol Allah, li hadal khulqi, nguɗo ngikku, addamimi, ŋiñaangu, muqtadin, ko ñaawuɗum, tahrimahu, harmingol makko, lahu, wonande ngikku ngu, wa nahyahu, e haɗugol makko, anhu, e gaay ngikku ngu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, la tabaghadu, wota on tikkindiran, wala tahasadu, wota on haasondir, wala tadabaru, wota on huccondir, ɗurnondiron, wala taqata'u, wota on taƴondir, wa kunu, wone, ibadallahi, jiyaaɓe Allah, ikhwanan, neene gootooɓe. Fala yahillu, dagantaako, li muslimin, julɗo, an yahjura, nde o taƴoto, akhahu, musiɗɗo makko, fawqa salasin, ɓuri balɗe tati few. Wa qala, Nelaaɗo maaki, iyyakum, mi haɗi on, wal hasada, e ngañanaande. Fa innal hasada ya'kulul hasanati, ñaamay moƴƴi neɗɗo on ngoy, kama ta'kulun narul hataba, wano yiite sunnirta carmalle, awil ushuba, ma ɗum leɗɗe yorɗe. Wal muslimu, julɗo o, ma ɗum pecce yorɗe, ushuba, pecce yorɗe. Wal muslimu, julɗo, in khatara lahu, si miijanike mo khatirun miijo, bi hukmi, sabu ñaawitirgol, bashariyati, neɗɗo yaagal makko ngal, wa adami, e waasugol, ismatihi, humagol makko ngol, qawamahu, daragol makko ngol, bi daf'ihi, sabu duñugol makko defanda mo, min nafsi, immorde wonki makko kin, wa karahiyatihi, e añugol makko, lahu, wonande ɗum, hatta la yaswira, haa fi wota o wontu, hamman himmirɗo, aw azimatan, ma ɗum fiɓiɗo, lahu wonande ɗum. Fa yaqulu, o wi'a, bi mujibihi, waɗɗinɗo mo ɗum ɗon on, aw ya'malu ma o golla, fa yuhlika, o halko. Wa in ajabahu shay'u, si hunde welimo, qala inna ma sha Allah, ko Allah muyi kon ko ɗum, la quwwata illa billah, doole ala si wona Allah. Wa bidhalika, ko sabu ɗum ɗo, la yu'athiru fihi, tawata awa o ɓurnata nden hunde ɗum, o suɓatako nde, on sumati wa yaslam, o hisay. Jim, jim on no yewta en al ghishu fi jamfa. Al muslimu, julɗo o, ya dinullahi, o dininiray e diina Allah Ta'ala to ɗon bin nasiha, sabu laaɓangol le kulli muslim wonande kala julɗo. Wa ya ishu, o wuura alayha e hoore diina kan, fa laysa lahu, hananama an yaghisha, nde o jamfoto ahadan, person, aw yaghdira, ma nde o hodata, aw yakhuna, ma nde o jamfoto. Id qad al ghishu, jamfa, wal khiyanatu, e jamfa, wal ghadru, e hodugol, sifatun, ko sifaji, damimatun, ŋiñaɗi, qabihatun, kanuɗi, fil mar'i, e nder neɗɗo on. Wal qabhu, ko kaani kon, la yakunu, haana, wonata, laatotako, khulqan, ngikku, lil muslimi, wonande julɗo. Wala wasfa lahu, haana wonde sifa makko, bi halin min al ahwal, sabu gotel el haaliji ɗi. Id ko waɗi taharatu nafsihi, laɓɓingol wonki makko kin, al muktasabatu, faggitoto ki min al iman, immorde iman, wal amali salih, e golle moƴƴe, tatanafa, ɗum ɗo riway itta, ma'a hadhihi al akhlaqi, wondude ɗiɗo, ma'a hadhihi al khalaiqi, wondude ɗiɗo ngikkuji addamimati ŋiñaaɗi, wallati ɗin hiya ɗi anndanɗa hoore ma, sharrun, ko ɗi bonɗi, mahdun, ko ɗi montaɗi, la khayra fiha, moƴƴere ala e majji. Wal muslimu, julɗo, qaribun, ko ɓattiɗo, min al khayri, immorde e moƴƴere, ko ɓattotoɗo e moƴƴere, ba'idun min ash sharri, woɗɗitotoɗo e bone. Wa li khuluqil ghishi, ino wodani kadi ngikku jamfagol ngol, addamimi, ŋiñagol ngol, haqa'iqu, geɓe. No bayyinu, hay ɗen ɓanginade fi ma yali e nder ɗe toɓɓe wonɗe arde ɗo joyi. Awalan, aranun ɗum, an yuzayyina al mar'u, ko nde jamfagol ngol cuɗanta neɗɗo on, li akhihi, an yuzayyina al mar'u, ko nde o cuɗanta, ko nde neɗɗo on cuɗanta li akhihi, siɗɗo makko on, al qabiha, ko kaani kon, aw sharra ma ko boni kon, aw il fasada ma ko boni kon, li yaqa fiha, fi yo yanu e muɗum. Saniyan ɗin mun ɗum, an yuriyahu, ko nde o hollatamo zahira shay, ko feeñi kon e hunde nden, at-tayyibi salih, ko moƴƴi kelɗi kon. Wa yukhfi alayhi, o suuɗana ɗimmo makko batina, ko suuɗi nder ton kon, al khabith al fashida, ko boni kon, ko soɓi kon, ko ñiddi kon. Ɗum kadi ko hollu ɗum kaari, ko jamfotoɗo. Salisan, an yuzhira lahu, nde o feññinanta siɗɗo makko on, khilafa, ko luutondiri, ma yadmuruhu, ko fiɓi kon ka ɓernde makko. He, o wowlanamo ko alaa ka ɓernde. O sirruhu, ko ɗum woni, o weltiniramo, o convainciramo, taghriran bihi, ka hudugol mo, wa khadi'atan lahu, e ka hudugol mo, wa ghishan, e ka jamfagol mo. Ɗum ɗo kan no holli ko jamfotoɗo. Rabi'an, an ya'mada, nde o faandoto ila fasadi mali, bonnugol jawdi o yandin alayhi, e dow makko. Aw zawjihi, ma ɓeyngu makko, aw waladi, ma ɓiɓɓe makko, aw khadimihi, ma ɗum kurkadu makko ndun, aw sadiqi, ma njatigi makko, bil waqi'ati fihi, sabu liɓugol e hakkunde maɓɓe e événement ji, probléme ji, wan namimati e mbaddi. Ɗum ɗo ko hollu ɗum kaari ko jamfotoɗo. Khamisan, yaɓun ɗum an yu'ahida, nde o ahodete, nde o ƴewtoto ala hifzi nafsi, e dow renugol wonki kin, aw malin, ma jawdi ndin, aw kitmani sirrin, ma suuɗugol gundo on, thumma yakhunuhu, refti o jamfomo ka gundo, o yughdiru, o hodamo. O ahode, o renay, o yaka wonki makko, o renay jawdi o yandi, ɓe suuɗa ɗum ɗon, ta kono mo suuɗi gundo go nder ton, refti o yilto jamfomo. Wal muslimu, julɗo o, fi tajannubi, ka woɗɗitagol makko, lil ghishi, wonande jamfa kan, wal ghadri, e hoɗo ngon, wal khiyanati, e jamfa kan, wa kanko muti'un, haray ɗum ko ɗoftiɗo lillahi Allah wa rasulihi. Id ko waɗi hadihi salasatu, ɗiɗo tati, muharramatun, ko harmuɗi, bi kitabillahi, ka deftere Allah, wa sunnati rasulihi, ka sunna nelaɗo makko, sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala, Allah daari, walladhina, ɓen, yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bi ghayri maktasabu faqad ihtamalu, kon ɗiɓirondike buhtanan, toñe, wa ithman, e bakkatu, mubinan, feeñuɗo. Wa qala azza wa jalla, faman nakatha, kala firtuɗo ahdi ko ahda, fa innama yankuthu, ande ko firti kon, ala nafsi. Wa qala subhanahu wa ta'ala, wala yahiqul makru sayyi'u, yantata pewje bonde ɗen, illa bi ahli, sona yimɓe majje, kamɓe fewjuɓe ɓen. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maaki, "Man khabbaba," kala janfiiɗo, "afsada," o bonni, "zawjata imri'in," ɓeyngu goɗɗo, o yergini dewgal ngal, "aw mamlukahu," ma maccuɗo makko, ko ɗum khadimahu, kurkaadu makko, falaysa minna, rew jeyaaka e